بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب ما يقول إذا ركب الدابة للسفر. قال الله تعالى: وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniɗo, handuɗo e yetteede. Yen toro yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaaba ɓen fof, o juula e denndanangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokku en kan diina, tabintina en e hoore makka, ƴetta en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo, yo Allah yurmen en, yurminan mo, waddi ngal dambugal ɗo, ko ngal watti 170. O wii ngal, baabu dambugal, ma yaqulu, ko wi'ata kon neɗɗo on si himo yaade. O fokkiti setoyaagal, kono o wi'ata, ida rakiba dabbata lissafari, si tawi o waɗɗike daaba makko on fii setoyaagal, ma o waɗɗike motooru makko ndun, ma velooru makko ndun, ma otowal makko ngal, ma avion wal ngal, ma bateau wal ngal, ma train wal ngal, ma daabeeji anndanooɗi ɗin law, o waɗɗike ngelooba mban, ma puccu ngun, ma mbabba mban. Honno o wi'ata si o jooɗike, o lanni jooɗaade net, lutti départ gol ngol? Honno o haani wowlugol ɗum? Ko honno o haani du'aade ɗum? Ko honno o haani toraade ɗum Allah? Ko ɗum o yewta en ɗo. Allah subhanahu wa ta'ala o qissani en, o yewti en ka deftere makko, o wi, "Wa ja'ala lakum", Allah waɗani en, "minal fulki", immorde e laaɗe, "wal an'ami", e neemoraaɗi, daabeeji ɗin, "ma tarkabuna", ko waɗɗoto ɗon. Allah waɗani en ka laaɗe, e nooneeji buy e laaɗe. Waɗani kadi ka neemoraaɗi, waɗani en gelooɗi no waɗɗe, e pucci no waɗɗe, e babbi no waɗɗe, mban pucci no waɗɗe, bal hay na'i goo nokkeeli goo ɓe waɗɗo. O wi, "Tastawu", fii on fotondir, "ala zuhurihi", e keeci muɗum. So on ƴawi ɗum, zaharu muɗum ko woni ka hakkunde. Si tawi ko daabe, ɗen anndi si ama zahar, keeci ngin ɓaawo ngon hino anndaa. Gelooɗi ɗin, e pucci ɗin, e babbi ɗin no anndaa si nama ƴawi ka keeci, haray o jooɗike ka ɓaawo mum. Ɗi machine ji ɗi Allah eltani en fewndo ɗo, kadi si a tumbike ton, a jooɗike, a haɓɓi ceinture, si ko ceinture haɓɓete e muɗum. Ɗo kadi haray a jooɗike hoore keeci mum ɗin. So on fotondiri ɗon, on lanni jooɗaade haa inna awa ɗo hawri jooni en waawi yahude. Summa tadkuru, on tumaati noon jantoɗon ni'mata rabbikum, neemaaji jeyɗo on. Neemaaji jeyɗo on ɗin, ko o neemini on kon, ko o moƴƴi e mooɗon, a jooɗoto nokku ngootu, a alaa e cilaade, naɓa ngala, artira ngala, yaha. A jooɗi ɗon tun no yaha. O wi, "Idha stawaytum alayhi", si on fotondiri e hoore muɗum, on lanni jooɗaade e hoore muɗum haa on fotondiri, on tuma ton jantoɗon neemaaji Allah ɗin. Wa taqulu, wi on, "Subhana alladhi sakhkhara lana hadha", senaye woodani o eltanɗo men ɗum. Toowal wonani o, laaɓal wonani o, manngu wonani o. O eltanɗo men ɗum ɗo, E si ko ɗe kulle, no woodi kulle goo tosooke a suusta wiide a waɗɗoto. Naafiru noon ko njanɗiri wa ngelooba, ko njanɗiri wa puccu. O kono o elti, zalul no elta, a memay tun, anndi ko faalaɗa ko, waalo. Ƴawa, jooɗoɗa tun immo, yaha. Allah eltanɗo men ɗum ɗo, senaye woodanimo, towal woodanimo, ɓural woodanimo. Wa ma kunna lahu muqrinin, men wona haɓɓindiraaɓe ɗum ɗo, sinnindiraaɓe e muɗum, siŋindiraaɓe e muɗum. Garin ko hiɓɓondiri, yani, ko saanga nde faalɗa o, ƴawa e hoore ngelooba mban, saanga faalɗa o kadi kippoɗa. On humondira, on nottondira. O ɗo waɗɗo ɗum ɗo, laaɓal woodani o, senaye woodani o. Wa inna no menen non ila rabbina faade e jeeɗo men, la munqalibuna ko ton men waylitoto, mana ton men yiltoto, ko ton men hootata. Ko ton woni e jaaƴorode nden, ɗorirde nden. O addi ɗo hadisaji ɗin, o attori o ɗo, ko o ɗo watti hadisi 972, bi defte nden fuɗɗa jangede. Wa an ibn Umar radiyallahu anhuma, ittama e Abdullah ibn Umar, yo Allah weltano mo kanko e ben makko, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, tabiti wonde nulaaɗo Allah on kana o laatinoke, o wonino, idha stawa ala ba'irihi, si o fotondiri e hoore ngaari ngelooba makko mban, ma ngelooba makko mban, o ƴawi o jooɗike ka ɓaawo mabba, kharijan ila safarihi, hana mo yaltude, ko o yalto seteyaagal, kabbara thalathan, o habbira e laabi tati, o maaka, "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar." Summa qala, refti o maaka noon, "Subhana alladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun." O maaka kadi, "Allahumma Allah, inna no menen nas'aluka, meɗen toroma fi safarina e seteyaagal amen hadha ngal ɗo, albirra, moƴƴere, ɗiggere, wattaqwa e kulol Allah. Allah arsuku men e ngal seteyaagal amen ɗo, moƴƴereeji e kulol Allah. Wa min al amali, meɗen toroma kadi immorde e golle, ma tarda, ko weltorta, ko weluma. Meɗen toroma kadi ya arsuku men golle e ngal seteyaagal ɗo, hara ko golle welayɗe ma. Allahumma Allah, hawwin alayna, hoynan men, safarana hadha, ngal seteyaagal amen ɗo, ndu yaadu amen ɗo, o voyage amen ɗo, ne waɗan men ɗum hara ko newi, ko hoyi. Hawwana, hoyni waɗa hara ko, hara satta. Watwi anna bu'dahu, taggan men woɗɗeeni mum ndin. Tawa, yatwi, itwi. Taggu, ñobban men woɗɗitagol ngol hara woɗɗa, yarli ko ñobbugol espace on fanna. Ka ko waɗugol neweende haa on tigi ronka anndude wurin no espace on woɗɗiri. Fo Allah no waawi. Allahumma Allah, anta sahibu, ko an woni wondiɗɗo on fi safari ka seteyaagal. Ko an woni wonduɗo e amen ka seteyaagal ɗo. Wal khalifatu, ko an woni lontiiɗo on kadi fil ahli ka ɓeynguure. Ko enen wondi, ko an aynata men ɗo, ko an reenata men, ko an hiwata men ka seteyaagal ɗo. Kadi ɓeynguure nden to kadi ko an lutti ton, ko an woni aynoowo ton, dankotooɗo, hiwoowo, reenoowo. Allahumma Allah, inni no min a'udhu bika, miɗo moolo ma, min wa'atha'i safari, e sattendeji seteyaagal. Wa'ath, ko sattende, ko tampere. Ko ɗum yani ko annduɗen kon sattende ko wonta e seteyaagal. Meɗen moolo ma ta men hawri e tampere seteyaagal. Wa ka'abatil manzar, meɗen moolo ma kadi sunu ndaarande. Ka'abatul manzar, ni ka'aba, ko sunu hara yeyonti tun inna, he, o no woodi ko aanini mo, o ko aani, o ko maapiɗo ni, o no suni, A yi'aali yeeso makko ngon? Ko yeeso suniiɗo ni. Manzar ndaarande, tawa ndaaruɗo on tigi wo, annday o ko tampuɗo. Yani meɗen mooli ma tampere e sunu mo tawata waata ko suuɗaade. Hara feeñe. Wa suu'il munqalabi, meɗen moolo ma kadi yiltorde bonde, artirde bonde. Fil maali ka jawdi, wal ahli e ka ɓeynguure, wal waladi e ka ɓiɓɓe. Meɗen mooli ma, men artugol, men tawta ko ko boni woni ka jawdi ko men accuno, ma ka ɓeynguure ko men accuno, ma ɓiɓɓe ko men accuno. Su'ul munqalab, bonde artirde, mana on tigi arta tawa ko boni, tawa ko ko boni on ton, ma artida e ko boni. Woni ko on tigi, ko ko accuno kon ari o tawi boni, ma ko ton o heɓoyi bone o artidi e muɗum. Ɗo fof meɗen mooli ma. Laaɗo duwotono ɗum ɗo so fokkiti seteyaagal. Wa idha raja'a, si o arti non kadi, qala hunna, o wi'a ɗiɗo, so arti kadi o wi'a ɗum ɗo, haa o gayna. Wa zada, o ɓeyda fihinna e hoore majji, o ɓeyda ɗon kadi o ɗo du'a. Aibuna taibuna abiduna li rabbina hamidun. Aibuna ko artuɓe. Artuɓe hewtiti, aaba, ya'ubu. Al awbatu, ko artugol. Artuɓe, taibuna, tuuboɓe kadi, abiduna, rewoɓe kadi, maccinnantoɓe Allah. Li rabbina, wonande jeyɗo amen kadi, hamiduna, ko yettoɓe. Artuɓe ɓen, ko artuɓe wonɓe tuubude, tuubuɓe, rewoɓe Allah, yettoɓe Allah. Rawahu Muslim, ko filli o hadis o ko Imam Muslim. Mana muqrinin, o firi ɗo, o wi mutiqin, taaganaɓe ɗum, bi mana meɗen taagana gollitirgol ndi mbaɗɗateri ɗo. Wal wa'sa'u bi fathil wawi, wawu on ko yo masire dow. Wa iskanil ayn, ayn on ko yo waɗe kowal. Al muhmalati ko dunnaɗo mo toɓɓaka fes. Wa bi tha'i al musallasati, e watti ɗon, sun endu waɗanano toɓɓe tati. Wa bil maddi e poɗugol wa tha'i, ɓay alif no waɗa, hamza no waɗa yeeso mum. Maddi. Ɗum ɗo ko ni konngol ngol, ngol windirte, ngol masire. Ko on ɗum woni ma'ana mum, o wi wahiya, ngol konngol ɗo ko ngol firi, ashiddatu ko sattende. Wal ka'abatu bil mad, ɗo kadi ka'aba, ɗon tigi pooɗay e hamza on, kono konngol ngol windirte, ko honɗum woni ma'ana maggol, wahiya taghayyuru nafsi, ko wonki waylagol min husni, immorde e sunu. Koko sunu heɓata neɗɗo ande e ma paare, haa tawa himo wayli, himo sansi no o wawno non. Wona hawi e ko nande e muɗum. Wal munqalabu al marji, ko yiltorde, ko ruttorde. Hadis heɗɗo on kanko waɗi 973. Wa an Abdillah ibn Sirjis. Ittama Abdillah ibn Sirjis aw Sarjas. Qala, o wi'i, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nulaɗo Allah o laatinoke, iza safara, si o setike, o yahi, o voyage, yata'awwadu, himo moolo, min wa'asa'i safari, e sattendeji setoyagal ngal, wa ka'abatil munqalabi, e sunu, e artirde nden, sunu waylitorde nden, wal hawri ba'dal kawri, ba'dal kawni, e ɗuytaare, ɗuytagol ɓaawo hari ɓeydike, yiltitagol ɓaawo hari yahi yeeso, imma on ti yarino yeeso, telen ka diina, ka peewal, ka kulol Allah, yiltito non, arta e ko ɓuri jaasude kon, wona ɗon, e ndaarale kaari hari, hari men tan yinike ɗo ɗumannike. Ko non kadi ma yiltitagol ɓaawo wongol heɓi jawdi, heɓi yaajeende, heɓi neweende, heɓi nemaji, yiltitoyo non arta e baasal, ma wongol hara yaari yeeso telen ka cellal. Alhamdulillah, no selli yiltito, tawa no nawni tum, no ñawi tum. Bi maana, al hawr ba'da al kawri, ma ɗum ba'da al kawni, ɗi fof ɗi woodi, kawri, on ɗon ɓuri lollude. Na'udhu bika min al-hawri ba'da al-kawri. Kono no woodi oɗo riwaya ɗo, ko riwaya mo lolla haa mo addi. Wal hawr ba'da al-kawni. Maana ko ɗo ko wiltorgol ɓawre ɓawre. E kala moƴƴere, ma e neema, ma e ko neɗɗo yiɗno kon, si o iwi e ka ɓuri moƴƴere ɗon, o artiti gaani. O wi meɗen moolima ɗum Allah. Sabu neɗɗo ko yiɗi e moƴƴereeji ɗin fof, ko yo yaaru yeeso. Meɗen o, Nelaaɗo mooltono ɗum, wa da'watil mazlumi, Nelaaɗo no mooltono Allah kadi yo Allah dandu mo bone kuddi tooñaaɗo. Wa su'il manzari, e bonande ndaarande tawa ndaaruɗo wo yurmine, ndaari kaari. Fil ahli, ka ɓeynguure, wal maali, ka jawdi, rawahu Muslim. Hakada huwa fi Sahih Muslim, o wi ko ni woni ka Sahih Muslim, woni al-hawri ba'da al-kawni bin nun. Nun, kawni. Wa kadha rawahu Tirmidhi wa Nasa'i. Kono kadi Imamu Tirmidhi e Nasa'i fillori mo. Min al-hawri ba'da al-kawni, nun. Qala Tirmidhi, Imamu Tirmidhi o wi, wa yurwa, no fille al-kawru. Yani min al-hawri ba'da al-kawri. Birra. O wi wa kilahuma lahu wajhun. Imamu Tirmidhi wi kono kanji ɗi no hiɗi jogii yeeso, maana ɗi fof hiɗi selli. Qala ulama'u, karmakoɓe ɓe wi, wa ma'nahu bin nun wa ra'i jami'an, ma'na konngol ngol woni ko nun wiɗen al-kawni, ma ko ra al-kawri. Ɗiɗo ɗiɗi non haray ma'na ko firi kon, ko arruju'u min al-istiqamati aw ziyadati ila an-naqs. Ko yiltitagol iwa e feewugol non, foccagol, iwa ka feewunoo ɗon, arta e angal peewal. Ma iwa ka ɓeydinoo ɗon, arta e ɗuytaare. Wiɗen kon kala kon tita hari o yaari yeeso, o avanci e muɗum, e moƴƴereeji ɗin, si o iwi to tun, o yiltitori ɓawre ɓawre. O arti e ɗuytagol ɗum ɗon haray, naa ko yelini. Ko ɗum Nelaaɗo mooltono Allah yo Allah dandu mo ɗum. Yahugol haa muutoyo kadi yiltito. Qaalu ɓe wi, wa riwayatu ra'i ma'khudatun min takwir al-imamati. Riwaya ra on min al-kawri, min al-hawri ba'da al-kawri. Ra on, honto on kawru, honto o itta? Ko itta ko min takwir al-imamati, ko taarugol meetelol ngol. Kawwarahu, taarugol ni, sowa taara. Wa huwa ɗum wiyete ɗum laffuha wa jam'uha. Ko taarugol meetelol ngol, ko mooɓindirgol ngol. Wa riwayatu nun, riwaya nun on min al-hawri ba'da al-kawni, nun on, on ɗo riwaya ko honno haray, honto itta, o wi min al-kawni, ko e wonugol. Kana yakunu kawnan. Masdar kana yakunu kawnan, eyi. Ko masdar, ko daƴƴere kana woni, yakunu no wonugol, no wonude, kawnan wonugol. Ay, idha wujida wastaqarra, si tawi woodaama, tabiti, deeƴi. Mi maana de wontugol, deeƴa ka ɓaawo, ɓaawo hari yahi haa yeeso, al-hawr woni ɗuytagol. Ba'da al-kawni, ɓaawo hari wonoyino, wonoyino ka yeeso no ñiiɓi e hoore peewal, ma no ñiiɓi e hoore yaajeende, ma no ñiiɓi e hoore cellal, yiltito non arta gaani muɗum. Hadisi sakkitiiɗo on, ko on ɗon ka dambugal ɗo, ko on ɗon watti 974. Wa an Ali ibn Rabi'ata, ittama e Ali ibn Rabi'a. Qala wi, shahidtu Ali ibn Abi Talib. Ko Ali, i Ali. Oɗo ko Ali ibn Rabi'a, o wi mi seedike mi yi'i Ali ibn Abi Talib, utiya bid dabbati liyarkabaha, o addana daabe hum fi yo waɗɗo daabe hum kun. Falamma wada'a rijlahu fi rikabi, saaga o agguno koyngal makko ngal ka hirke, mana ka cippete ƴawe ɗon, ɓa o ƴawi o cippi koyngal ngal ɗon, qala o wi, "Bismillah." Cippi ka hoore ka pedal tun, o wi bismillah. Falamma stawa ala dhahriha, saanga o fotondirno non ka ɓaawo ma ka keeci daabe on, qala, o wi, "Alhamdulillahi alladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun." O jangi ɗum ɗo. Summa qala, refti o wi'i, ɓaawo ɗum, "Alhamdulillahi thalatha marratin." O yetti Allah laabi tati. "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Summa qala, refti o maaki, "Allahu akbar thalatha marratin." O habbit kadi laabi tati. "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar." Summa qala, refti o wi ɓaawo ɗum, o wi, "Subhanaka inni zalamtu nafsi faghfir li innahu la yaghfiru dhunuba illa anta." O wi, "Subhanaka, sena e wodanima Allah. Laaɓal wodanima, towal wodanima, ɓural wodanima. Inni no min zalamtu nafsi, min mi tooñi hoore am. Mi tooñi hoore am. Faghfir li, yaafola." Neɗɗo ko o tooñi wo ko hoore makko. Si neɗɗo immike yahi bantike goɗɗo, haray kanko bantiɗo on ko kanko tooñi hoore makko. Si o kala ko liɓi e hoore goɗɗo, o sikkay tun tooñe ɗen ko oɗo o waɗi. Kono ko kanko tooñi hoore makko. Ko waɗi ko ko yiltitoto. "Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi." Feere bonde, golle bonde, yantata sina e hoore joomum. Mi tooñi hoore am, yaafola. Innahu, ko haani andugol kon, ka tigi tigi, la yaghfiru dhunuba illa anta. Yaafata ko bakkatuji ɗin si wona an Allah. Ɓay non ko an tun yaafoto bakkatuji ɗin, yaafola. Thumma dahika, on tumati Ali jali. Ɓaawo waɗi ɗum ɗo, o ari o cippi ka tippete jawe ɗen, o wi bismillah. O jooɗoyike ka jooɗote ɗen, o wi alhamdulillah. Hein? O wi alhamdulillah laabi tati. O inni Allahu akbar laabi tati. O jangi ɗum ɗo fof, haa o gani tun o jali. Faqila, wi'a non, "Ya amiral mu'minin, ko an yo lanɗo julɓe ɓen, yamirowo julɓe ɓen, tawi kanko woni khalifa on. Min ayi shay'in dahikta? Ko honɗum jalɗa?" Andi ko lutti kon fof ɓe andi ɗum ɗon na ko ngalɗini. Fuɗɗagol golle wi'a bismillah. Argol ha ƴawa mbaɗɗete hen ɗe ngin alhamdulillah, Allahu akbar. Jangge ɗi duwaji ɗon fof na ko ngalɗini. Kono o jali. Nde goɗɗo no jala, ko heewi kon hare no woodi sabu waɗi ha o jali. Ko kirɗi mo. Ko honɗum kirɗuma ha jalɗa ne, Amirul Mu'minin? Qala, o wi'i, "Ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam fa'ala kama fa'altu, thumma dahika." O wi'i, "Mi yi'i Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam no waɗa sifa ko mi waɗi ɗo, kono mi gerɗi ɗo ni, ɓaawo gayni, o jali. Min kadi mi ñembi mo." Ndaare ɓe sahabaɓe ko ɓe, hakken ko ɓe yiɗuno ñentingol Nelaaɗo. Ko hay ko tawata ko Nelaaɗo waɗiri, ko natiri on, kamɓe kadi ɓe ñembay. Ɓaawo waɗi ko watte kon fof, ko Nelaaɗo sakkitere wombiri kon ko jalno. Gasa anndano ko kon ɗum o jali. Kono Ali kan kadi ñembimo hay jalgol ngol. O wi, no annda, o wi fa qultu, wi'imomi kanko Nelaaɗo, ɗum ɗo ko Ali woni e fillaade, ɓay o yi Nelaaɗo no jala, ɓaawo waɗi ɗe sifa ko Ali waɗi ɗo kon. O wi, wi'umi, "Ya Rasulallah, ene Nelaaɗo Allah, min ayi shay'in dahikta, ko honɗum jalnuma? Ko honɗum jalɗa?" Qala, Nelaaɗo wi'immi, "Inna rabbaka, tabiti wonde jeyɗo ma o, subhanahu, sena e wodanimo, ya'jabu, himo haawo, min abdihi, immorde e jiyaaɗo makko, idha qala, si jiyaaɗo makko o wi'i, 'Ighfir li dhunubi, yaafolam bakkatuuji an ɗin.' Ya'lamu, himo andi kanko jiyaaɗo on, annahu, wonde ko haani andugol kon ko tabiti kon, la yaghfiru dhunuba ghayri, yaafata ko bakkatuuji ɗin sina min." Wi Allah subhanahu wa ta'ala no haawe, no haawo, no welamo, no wiye ngalɗina, kono Allah kanko o ngalɗata, wano ngalɗirten non enen. Ɓay enen no ngalɗirten non ko yi'ugol hunde sikkaano, ko hunde juhunde ma. Allah noon kañum alaa ko yiyata ko sikkaano. Alaa ko juhata mo, ɓay alaa ko annda. Enen no waawi huunde hara a anndaano nde, tun nde waɗa, nde ŋalɗini. A yii huunde kaari. He, hari naa ɗum aɗen habbi. Enen ɗum ɗon ko naturel meɗen. Kono Allah subhanahu wa ta'ala kanko ɗum ɗon watta, naa non o ŋalɗirta. O wi si tawi jiyaaɗo Allah on, inni Allah yaafalan bakkatuuji an ɗin. Ko wonde jiyaaɗo Allah on no anndi wonde ko Allah subhanahu wa ta'ala tun woni ko yaafoto bakkatuuji ɗin. Ko ɗum so ɗaɓɓiri Allah. A yahata ɗo tawa lanɗo, chef de l'État, inna awa miɗo ari ɗo haray faala bakkatuuji an ɗin fof ko yo yaafolan. A yahata tawa roi wi'a mo ɗum. A yahata tawa chef état-major o wi'a mo ɗum. A yahata ɗaɓɓa ɗum ka premier ministre on. A yahata toroɗa ɗum ka milliardaire jo on. Ka ina manka. Ɗum no ko huunde annda. Ɓen ɗon kadi no woodi, so a yahi to no woodi ko ɗaɓɓata. No woodi ko ɓe gaynata. So a yiide chef de l'État on, ɗa waawi hollude si a tooñano, ma si a faala nomeede e poste, ma eɗa faala okkoreede mbuuɗi, ma eɗa faala waɗaneede ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɗum no hiɗa anndi mo gayna. Kono yaafalan bakkatuuji an ɗin. Ko ɗum hiɓe e fillo e Fudayl ibn Iyad. No wi'a ko kanko, no wi'a ko goɗɗo goo, ko anndano ɗo ruuɗagol. Ruuɗiiɗo mo ani o alaa fayda haaju e aduna. Ko doganten ko, ko himmanden ko, ko wonde nge lahude ɓaawo mum ko, kanko alaano haaju e mum. Tawi no ko fewndo Abdul Malik ibn Marwan, mi tanjini, lanɗo ɗo e lanɗo julɓe ɓen. O ari hajjugol, tawi noon Fudayl ko Makka woni. Ɓaawo noon o ari, o hinni, ay, o waɗi umra mo gayni, o inni miɗo faala karamokoojo mo mi hiirida. Aro lamɓe ɓen hanki, e lamɓe ɓen hannde kono seydi. O inni miɗo faala karamokoojo mo mi hiirida. O waajoo mi. Haani hakkunde karamokooɓe ɓen e lamɓe ɓen hara woɗɗondiraali, sinaa ɗum moƴƴa. Ɓe inni ha, karamokoojo no ɗo kono he, mo metti fii. Ko waɗi, hewtugol ka makko, naa saanga o saanga o jaɓata yimɓe naata ka makko. Ko fayda ko dewal tun o jokki kanko. Ɓe ari, ɓe konki, ɓe konki, ɓe konki, ɓe habbi. Woni haa tawi mo juulude. Haa neeɓi. On tumaati, o gayni juulugol, o udditi. Ko hombo? Ɓe ni, ah, ko Amirul Mu'minin, khalifa on. Ko lanɗo on, ko chef de l'État on, président on. Ɓen ari ɗo. Ɓe ni, ah, jooni yo ɓe habbalan taw. Min ɗo, min e patron am meɗen gundaade. Si ɓe wakkili habbagol haa min gayna gundo min e patron an on aw. On tumaati, ɗan ɗo inni, ella ala. O jokki, haa gayni julde makko nde. O wi ɓe bisimilla, ɓe naati. Ɓe woni, ɓe hiiri seeɗa. On tumaati, lanɗo on inni, miɗo faala ya yeetu lan kala haajuuji maa ɗin. Kala ko jogiɗa haaju. Hannde, sa wonna haaju on, haray ɗum ɗon lanni, c'est fini. Miɗo hooli, mi hoolike ma, mi yiɗii ma. Wowlana haajuuji maa ɗin. O wi ko ya yaafo lan bakkatuuji an ɗin. Ɗum ɗon naa min jeyi. O wi, awa, ko ɗum mi jogii haaju mum. O wiya ko naadan aljanna. O wi ɗum ɗon fof naa min jeyi. O wi mi alaa haaju sinaa ɗum koy. Min ko ɗum mi jogii haaju. Sa waawi ɗum waɗana. Sa waawataa ɗum waɗana, ko ɗum mi mari haaju e mum. O ƴetti mbuuɗi buy, o jonni mo. O inni woɓɓe goo haranaami, ko ɓe ɓuri hatonjinde. Jamu jonnaaɓe. Ɗum ɗo o maapi. Kono haɗaali, ɓay hewtoy kadi mo wanngaade, o inni jooni, jifni yaade wanngude. Ɓe yehi ɓe wanngi haa ka ɓe gaynta ɗon, ɗon no mbanni mo inni. O wi miɗo faalaa ɗo, yaha yeeto lan haajuuji maa ɗin. Kala ko toriɗaa mi ɗo hannde ɗo, mi waɗante. O wi, "Ah, mi ara haa ka suudu Allah, mi toro goɗɗo go harana Allah. Mi ara haa ka suudu Allah ɗo, fen ɗo ka suudu Allah ɗo ni wonde, Baytullahil Haram. Mi ara ɗo, mi toro goɗɗo ngo ko wona Allah, mi hara mi hersi. En mbaara mi hersi Allah honno? Mi torota ko ɗo. Hay yaasi to, mi torota ko goɗɗo ngo so wona Allah. Naafiri noon ka suudu Allah." O tawi o ɗo ka ɓe fewtiri ɗo wona sengo woto. Idan, ɗum ɗo woni maana Allah subhanahu wa ta'ala. No si jiyaaɗo on anndi fiɓi wonde alaa yaafotoɗo bakkaatu so wona Allah, o fewti Allah, woni Allah yaafalan bakkaatuuji an ɗi. No wela Allah. No wela Allah, ko ɗum wasi o yaafoto. Anndi hay enen, banu Adama. Goɗɗo argol qirrito inna, ɗum ɗo Alhaji en, ɗum ɗo ko onon tun waawi mi waɗande ɗum ɗo. So wonnaa lan ɗum ɗo, alaa e haaju an boni. Ko onon tun, alaa mo mi fewta sina onon. Ɗum no yana e goɗɗo, o annday ni, anndi jaka miɗo kelde, anndi jaka ko mi gaynata ɗum hay gooto gaynata. No wela on tigi ha? Tigi sina hulɗo Allah o towna kisan bala. Wala. Ɗo piiji ɗin ɗo, si wona minen ukkiti e muɗum, hunde marsata Allah. Siɗa enen, hay enen yiɗe no wela en wongol ko an tun woni ko yaakitora. Fop ko kamata he ɗum ɗo, he ɗum ko so yiide kaaren, ɗum nani ko ɓe gaynata ɗum. Ari, ɓe mi landi ɓen fof ɓe ni wo ɗum ɗo si wona onon. Gooto wawata hippude ɗum ɗo, ko onon tun gaynata ɗum ɗo. He, awa, jooni ara en ndaara, jooni ara e faɗɗi janngo. Allah subhanahu wa ta'ala no wela mo sa bonni, qirritaɗa mo, qirritanɗa mo wonde a bonni mo. Hara ko e hoore so ɓe na waɗi kinnagol. Holla mo wonde si tawi o wallali ma ara haaju ma boni, ala hay nokku ka yaha. O yaafoto. Torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah yaafo. O wi o ɗo hadis rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi. Ko Abu Dawud e Tirmidhi filli hadis on. Wa qala Tirmidhi wi, hadithun hasanun, hadis on no moƴƴi. Wa fi ba'di nusakh, e nusakhuji goɗɗi goo, exemplaire ji goɗɗi goo, e defte goɗɗo goo, ka fe ka Sunanu Tirmidhi, ko windi toon hasanun sahih. No moƴƴi, no selli. Andi ko nuskhaji, nuskha goo windi toon ko hasan, hadithun hasan. Nokku goo windi hadithun hasanun sahih. No serti, darajaji majji ɗi no serti. Wa hadha lafdu Abi Dawuda, ngol ɗo kadi ko konngol Abu Dawud. Tigi tigi Abu Dawuda, ko ni kanko soggiri ni ɗe soggande ɗo. No gasa ka Sunan Tirmidhi hara no woodi seeɗa ko ɗuyti, ma ko ɓeydi. Cheikh Albani o maaki ka silsila hadis sahiha, o maaki hadis on eno selli. En torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah faami en diina kam faamu selluɗo, o arsika en kadi gollitirgol ko faamuɗen kon, o jaɓana en ko golluɗen kon, o yaafa en bakkaatuuji ɗin fof, o naada en aljanna. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihi al amin.